wono heewi dañde hono ɗiɗo ñalɗi fulɓe ndenda ɗo woni Amérique woni Mali Belgique nokku Hollande ɓe ndenda ɓe mbaɗa teddungal ɓe mbiyamiɗa ɗum noon firti ko gollonade leñol ngol ko hunde nde ngannduɗa ene tiiɗi ɓe aɗa andi neɗɗo so tawi aɗa waɗa hunde ko tiiɗanima a yawat woppude ndeke ko ɓuri tiidde tan ko min anndude ko waɗete ko ene tiiɗi leñol ngol te kadi leñol ngol ene hutoro ɗum so tawi fedde fulɓe Italie ndenti hannde kadi dogi kam teddugal ɓurgal towde ngal menmi heɓde ngal kadi momtani martaba e fayida teddude goɗɗe ɗe alay saabu mi wiyaɓe yo Allah junnu kadi oɗon nganndi min koɗum kaɓeteɗo miɗeɓe ko min mboɗo araga ko toñuɗo combat jinnoɓe addu tawi militaire tawi ɗewi kam ala so fulɓe mbaɗi kewɗi mbaɗa buddi mbimi ɗon addi probléme par ce que mimi hewani wonade anen oɗo wutti mo ɓornimo ko jeunesse karkaplagu Bamako Bocar Baye yante Ousmane Baye ko kamɓe notimo oɗo bal ɓe mbaɗi men avion ɓari han tawi yeehi aéroport oto abbimi aéroport on nana embarqué e totti wutte oɗo ɓorni ndeɗon teddade ɗe jeetan ɗo nde hiɗani unnakine sappo jeegom ko min suuɓa ɓe piɗimi ɗum ɗo wiyete ko tellade Amadou Fatiba ɗum ɗo wona tan tellade secrétaire ko ɗum soodi hunde noon ko teddal maggal ɓe mbaɗemi toon to Bamako ɗum tagi mbimi hannde hiɗo dow ha less ko woni ko fof ko teddugal ko teddugal Bamako ɗa ɗum mbaɗi yino haalde ono noon fedde ɗum kadi mi haali ɗum naan mi haali wonde jiɗɗen ko suuf oɗo nganndi ɗemngal ko hunde nde ngannduɗaa ko ɗum tan mbaɗa leñol so ɗum ɗo natti leñolaa ɗum ɗo ɗum tagi wede mbimi kala nde ɗemngal ngal tina waɗi golle tiɗɗi yo haale sabu so tawi anndo ɗemngal ngal nani e ndaari yeeso ko ndaarata te kono yen cuus kadi ndennden wonko ɗemngal ngannduɗaa tan mbasan yawde kirjinen kadi nokku kala wonde ko pulaar dañi ko ko pulaar waawi ko ko pinɗon e tanni mbawɗon ɗemde kewɗe kamɓe ɓurɗe waɗde haaya kewɗe ɗe keƴani majji ko ɗon pinɗo ganda kono haalano seeɗa no konngol mi kuppotoye to kaani pinɗo on jii yimɓene maade kuɓeje ɗiɗi oɗo asa ha lukki ɗum ɗon panna no maha neɗɗo jeego kuɓere baa oya ara ƴetta huɓere kawko fuɗɗeɗa aro wiya ko ɗo ɓuri o maade kono maade ko ngorori resde yimɓe ɗiɗi ɗum goɗɗo waɗa hastoye jettade hande pulaar hande ko ɗemgal tettagal nokku ganduɗa hoore ma ene saɗi ɗemgal ɗemde ɗe jinanade e dañde ɗum ɗon fof hande ɗum neɗɗo sono humpito anda sono ɗemgal ngal yaa rewoɓeɓe suuf ɗum noon ni jinni ko yoyiɗa tous ɓe ganda ɗo jeeyiɗo ko woɗɗi ganduɗa ɗemde kewɗe nde pipaɗe ɗe ganduɗa ɗen dañama le plan régionalité e hitande ƴennum nde ko makko sappo bal e hoore makko e communiqué hakke ujunaji jeegom dayne guila Sénégal ha fayi Philippine ɓe ganduɗa ɓe meeɗa nana pula ɓe nani mbiya pula natti Facebook kañum e ɗemgal fof ɗemgal makko jeehi e Google oɗon jiiɗo ɗon Facebook in pula joɗɗum engi howji aduna o fof haade ɗum noon ko balɗe gabuɗo yimɓe tampini damaji pewɗe ɗanade hade galɗo dental wadde kono ko faddanɓe dañde haalde remde wawde wononi wawde golle e wawde kadi dañade ɗum tagi ma jaɓɗa ko jundimi ko kono mi wawano wasde wadde hayso ko mini konɓe kono bonge ɗon e ɗumɓeɗi yimɓe yo tous e ɗemɗal ngal mboɗo haaldanno onon mboɗo haalde hoddi ɗemde koddiɗe kala baaɗo wonde ngalɗo ɗemngal ko doole maggal ko fuɗɗi ko
Loni e 3 ans et ay groupe donc incha allah on taala